كركا أبوتي يا مدير مودي كركا هيكا كركا بلدو أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا أبوتي يا مدير مودي كركا هيكا كركا بلدو أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مور مويل أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مول موال أبوتي يمترنو مودي كركا هيكا مول موال كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مول موال أبوتي يمترنو مودي كركا هيكا مول موال ko an tan mbawmi yoritande sur lo jam gari mbeɗa andi somi haalnima yaltata kadije min Seydou Bade e balde mi famani min mbeɗa sikkanno Seydou mataw koko banam gorko o ari ɗo ho tan ɗum tagi mo waylude non wayni kono mi ƴeewi mi ƴewtidima mi tawi Seydou koko jogii jaɓɓal gongal ene change comportement définitivement Seydou so juuli takkusan mi yehi mbeɗa humtoyo galle sehila men mbeɗa humtoyo galle collègue de travail jango mbeɗa humtoyo to nenam mbimi an kam Seydou an kam ñande fo tan komi yehi o yimi yahadde somi noddama mi yahan gañmi kadi wiyede ɓene duha mi accidamo hen o yaha kono ɗum welani min mbeɗa andi Seydou kam baylugol makko ngol wona mere sabu Seydou hayno mbanomi jogade accès e téléphone mum ni natti hay code téléphone Seydou change code téléphone mum soɓe woni nder wani o heɓa nder suudu ngunu omo hajangto somi naata e suudu he o faya boowal o monay WhatsApp o monay téléphone ngaji ko kirkir tan jamma e ñalawma suba e somi yalti min jodimo suuta téléphone to jodimi fof kay téléphone o mono dognata hay somi wi Seydou hokkam crédit mi nodda Dakar mi ala crédit de téléphone am o wona noddirteɗo mi añi kadi luurondirde e makko mi acci kono min kam sikkam e ko nangumi ko Seydou watti fi Astu ndimo ko yartata hakkille ma kadi Astu dewgal wi ɗum ko hoolare eyo ceerno Mody bayla koye alhaali gonnomi ɗeɗe bane fof guila guminen to mine cikkanno bom ka jejjiɗomi ilandena ande bayla a noddani kam téléphone a haalnani kam ko laaɓi min mi famani hayɗen mi yejjittam affaire muusi noon muusi no feewi affaire o kay bayla haade ma andude no muusi taw ko an heɓno yo no wuuti min mi natti ñamde mi natti yaade ɗoygol kam mi serti hen ɓooyi aɗa andi pelente kay neɗɗo wondata e pelente no ɗano mumimi ɗo noon jaami ha commissaire mi joddima makko an eyyi min ana joddima e commissaire mi joddima commissaire on jewdiri min jindiri min kaldi alhamdulillahi rabbil alamin ko wi o aɗa andi mino hakkude amen ko cigilagal woni ɗon no feewi eyyi o meeɗa haalde hunde o salini kam eyyi hande tan kalmi hunde o salini kam woni haala ka ɗo hande no mettini o wi o meeɗa nawde convocation nder wuuro taw jomum noray koye ma fuɗɗi ko ɗum laayimo mata wiyani min mi hoɗani ɗo mi anda wuuro ngo an bayle mbima min haalni mbima an ka balla jeerel a faami a jeyaka ɗo eyyi o wi o wonda ko ɗum a faami de o laawima
joni noon solution oɗo kalten ar jaron walla amma ɗum o wi janngo huɓat oto addu ɗum ha ɗo o ƴettuma warano holon o an min noon baylel teddungal ma bo mi hirnata hande so Allah lamɗo jaɓi kam kirno mi yahat garage matam ɗo mi ƴetta oto Dakar ɗum kam ala goɗɗo kirda eyyi iyan kam meta anda gendarmerie nan Dakar gendarmerie ala foro ala de ɓe jogui téléphone ngaji mabɓe e so holare natti fof boni ɓerde ma so ñowi fof ma ñowi kadi an Seydou mbete wona waynima wima kene yahata sehila mum walla ne yahata yummum an kay jagguɗon han jiya noon kada yirimo ko ganduɗa kada wawa haalde hen ko ɗum ni kono a yiranimo ka nanat tan nananti ɗin noon poɗɗa accude ay ɗum ko nanata e noppi ma ko ɗum ɗon woni ko poɗɗa accude han jiira yitere ma noon a faami kadi an sa haali haala téléphone ko téléphone makko so welama lumma so welama wasa lumdema ɗum ɗon kam wona force astu kadi mi haalanma neɗɗo fof kiñaare woda ko tawa e muɗum jimmi noon ko ya rento nanga e dewgal ma ay mon wima ya wurtoɗo haama ko ha laaɓe ko dondiɗa tan a faami ay ɓeɗo wiyaɓe ko ni walla ko dani won dañɓe ko ɓuri ɗum musde mais ne nangi hen ha tiiɗi sa waɗi feere noon an ha ɓoccitorama fama ko hoore ma tan puntata tawi ko min garɗa 10 naati aɗa wi komi sehil ma komi ɓi yumma jagge dewgal ma ndeeƴa ha noon jiya ko ganduɗa a yimo hen kada yawromo kono e jooɗayi ɗo wayri humtade ɗo waɗani humtade makko fo ɗon so ari ɓattinama ha wonde hay so ari o wiyanma ko haari eyyi an ɗo cikkata min tan goto mi gumminoɗo mi fewno kumtari ha moƴƴata Seydou wirto ham mbeɗemi yahata sehilaɓam mbeɗemi yahata boyi hande mi humtoyima galde sehilam kono janggo kay aha asu fewnu kumtari ha no pewniranda ha moƴƴani sehilaɓam ɓe ne gara ɗo kono ñande fo tan ko an ɓorni paɗe maɗa yaha Seydou ko humtiɗo ko korka ha dari ho Seydou humtiɗo hone limo ɗum ne yooɗi asu ɗum ɗo fof won ko cikkuɗa tan ay ko mbiɗama ka cikkuɗomo e ko pijo ko ɗum tan woni bonni alhaaliji ma fof kadi ko refti on ko an kay dañini ma wod gummiɗo mo waynaki galle muɗum an kay gummiɗo wima ko ɗon jahanmi on kay moƴƴini sino ko gummi tan waɗi bikkiɗo yeehi lawol makko o waynakima walla an o tottanimo ko ganduɗa kada waɗiri kumtade ha gueɗe maɗe o hejjinani ɗum ɗon daña ko kalda kono ɗum ɗo kama ala hen fof preuve mo ganduɗa kada daña hen gonga accu noon han jiya ko ganduɗa ɗum ɗo a dañi hen ko lamma mbawa haalde neɗɗo kadi kala kaɗa haala yahatoɗo leer ma woto waɗ inventé tan aɗa haala ko ganduɗa wona ɗum ɗo kadi ɗum ko dewgal wona fijirde a faami min ko ɗum jinmi wajade ma nanga hen ha tiiɗo noon kadi ndentuɗa no feewi eyi jara kono ham mbeɗa andi ni ham welani heure kumtari tan debbo desaɗo ya gummina an tan goto aɗa humto a yiyande joom galle ma tan nene yaha tan nene yaha tan nene yaha aɗa waɗi kam ɗum wona hunde welde min de ko mbimami ko sa jaɓi ɗum nanga hen sa jaɓani ɗum kadi nan ɗon jooɗe keeɗe wala ko wawi hen wonde fof neɗɗo oppu sikke moƴƴani oppu sikke moƴƴani waɗaka barke ɗum woni ko addata pelebaji kewɗi ko cikka neɗɗo o taw wona gonga Allah yiyani annabi seeday ko gummi ne wawi taw koye haajuji makko o yahat ko woni hen fof humparama daari ko onon gurdi eyo e mbaytode mo ɗon ay so tawi ɗon nden ɓuura muusi noon holton Dakar mateɓe gandi dokkodmi e Dakar eyi ɗumin téléphone walla puyi ɗumin téléphone ma pare allo eyyi ko ceerno moƴƴi mi heptinani commanda Diallo eyyi hono tottuma numéro am eyyi ko abouti am dañ ɗum probléme ala min guila kemmo pelento mi annano nakko gendarmerie kuccumi police jaami police wi kam wona toon janggo holon heure 11 heures
jango 11h de eyyi jango 11h mamar mi arde banam debbo eyyi e joom galle makko Cermudi bayle rokam seeɗa o riwno mokki seeɗa fanmi haala ma Cermudi a ƴeewa kalis wowa sogde neɗɗo kalis wowa sogdema ko ñamande tan a yaha tan norɗa a fami ɓe kalnama no juɓirta noon kono sogdema ɓe cohorama ñamande meeɗa sogde neɗɗo to min mo jogui caution mi joga kalis o fof kalis o Abou Thiam sa tottirani kam ɗum global ko yiɗo kam totto 100 ujunere o totti kam 100 ujunere o totti kam kadi 50 ujunere woni 1.200.000 min o saha mo jogui caution mo jogui ɗo 100 ujunere joni de kam 100 ujunere mo joguiɗa ɗo nde eyyi janggo so Allah jaaɓi sa huuli yaade min e ma jaaden kono ka woppum après mon ma ɗum envoyé téléphone ma o ala jaaden en jaadat nangga e jungo ma wima ko an addi a fami caution eyyi ƴeewa no mbaɗirɗa joɓirɗa ha no gayniɗa foof ko ɗum ɗo wawa sogdema oto huul so ruttimi Dakar tan mom nuldumo kalis keddiɗo Sen mo yan kam ko woni ande balle ñamana yarandi tan aɗa ɗumin waggila hanki ha joni naga sudan min wa min mi ko kam cukka ɗum wawa ñamde asu kelanti neɗɗo addantake ɗum ñaam te nani commandant noddi kam asu ode an fawi hoore maɗi ɗum fo a nadde hoore ma koddiro kam arata sa haaɗino to kandumami ɗo a haaɗi to mbimami ya haɗɗo a andata hay goto saaha addanede plainte e joni ko mbawmi hoddir wona hoddirani hoore ma hoddiro Allah kay Allah Wona ɗum hoddiro ko Allah. fawore Allah fayi kam ɗum ko mi an jaaɓi hoddirani hoore ma hoddiruma an kam asu an soko kam haaɗani to poɗɗa haadde ko ɗo noddotomi ko gendarmerie mat no welma welanimi an kay no welma ene no- muusimi no kalirɗa ni e ley koko welma welanimi hay seeɗa saabu aɗan jooɗi a ñamani a yerani aɗan jooɗi tan aɗa miijo a giron ma fof nana natti a ñamani a yerani a foftani eyyi joni Ah? janggo samare yaade duusa kam jaaden wona ngam yaani police i joni mo jaadan awa kam Police- awa wona kam police duus ni ko gendarmerie awa kam duus gendarmerie to mais mi yahani gendarmerie yaani amade wona bane gorko asu ka banam gorko kono min janggo ɓe wawa yaadude ma gendarmerie ene tedde en mi wawa min cundung miya wona an cundung kay mbeɗe darma an cundung aɗa ma Seydou Ba momi haalan Seydou Ba yaade ma ko jaltuɗo so arti momi haalamo mi wiyamo janggo yo yaade ma mi yaadani e makko de i mi yaadani e Seydou Ba jaggani ɗemgal makko min jottoto no fuɗɗo haalde ko haaju mum ala anani ko haalato an kay o ɗeftete tan o dusma jaaɗon so allo baylel eyyi mi felliti janggo inchallah 9h ala mi yaafimama tinnor saabi Allah hodar mi yaafimama ka neɗɗo moƴƴo mi weltima e ma a jarama hande kam aɗa woƴa kam han kam bayle taw gonga aɗa woƴa kam Seydou Ba kam wawa yadde makko toon jaggani ɗemgal makko kanko jaadata noon sabu a wawa ummade galle an tan goto aɗa yaha taw kanko yaadani ma min mi wawa yaade mais ma yaade Seydou Ba kono so ari wimo yo jaggu ɗemgal makko hay kala ko namna yo wi o anda nda ɗum ɗo sowna min e Abou Thiam hay goto anda no yaari fo de hammo mi haalanmo tan jaaɗon o waɗanma toon représenté o jaaɗon onon ɗiɗo ɓe janggo ande holmo garduɗa janggo 7h pinndinaka manani 7h inchallah ya wona ko 9h mbiɗa eyyi i jahowo 9h a lelata ko ha 8h an woppanam lelade ha 8h aɗa andi kay min mi lelede ni tan wawi mi ɗanta Holto leloytoɗa? nder suuɗam gueƴe juula haraw mbiya leliyo eyyi ko woni kam e gueƴe julde gueƴe iya juulata gueƴe paɗa ha naafila yonta naafila kirtuɗa leloyɗa koro naflat anani Awarani. te ayi min ayi Allah saɗa juula
yo taw haqqille maɗa ɓaggiɗum e Allah min oɗo saha haqqillam ɓaggandum e nokku sona e pelenta mom la ilaha Anani? illallah janggo noon 7 heures inchallah findinam mi yiiɗa wendorde anani 7 heures eyyi asu mata yiiɗan kam kaso an min kam yiɗanama kaso kono 9 heures lela ha 8 heures kay asu ko 9 heures mbiyami 7 heures et demi findinam mi yaha mi jooɗo toon mi faɗa ɓe wona eyyi paara ko ɗum mbiɗa yallah waɗen suturu tan mi sikkani de wi tan amin yallah waɗen suturu amin kay way mi sikkani neɗɗo kay ka sikkani a sikkani tan annene asu la ilaha illallah joni a lelo yimani a hirtay a jam skeeɗum